Banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Pin TV, on calminaama, moni fof innde mum, yettoode mum e daawal ɗimmal. Hakkunde men e Pinal e Ganni, yeewtere Ɗaha Caam ɗo e Pin TV, yeewtere Hesere Pul. E ballal Allah, e ballal Daawuda Muusa Dia, e Haaruna Muusa Dia, e Ceerno Alasan, e Ceerno Abu. En njettiiɓe sababu maɓɓe yiɗde pinal, e yiɗde hanki maɓɓe, e ñaantude banndiraaɓe maɓɓe, e ñaantude leñol ngol. On njii jeewte Pindi TV ɗe, on njeeɓii Seeri Jeewo, on njeeɓii théâtre Ceerno Amadou Diallo, on njeeɓii kanji fof, denndaangal magge en fof wonɓe ɗo, on njeeɓii. Ngal ɗo daawal noon, min mi duusat Ɗaha, ko waɓen kewel basu men, banndiraaɓe fiyannooɓe moolooji, kala ɗo ɓe ngoni, joom bayli en, joom ñaañooji en, joom billil en, joom cowum en, kamɓe fof bisimilla maɓɓe ɗo e Pindi TV. Ɗaha Caam ñande en ari ɗo haa e suka o, nde o ari e watulaaɓe nde, o dañi daraja, ɓe kaasdii mo, ɓe mbii ɓe ndenndina mo e debbo o, laamɗo o ɗannii mo. Ɗoon ngoppiron-ɗaa, bisimilla. Allah jaaraama, a jaaraama Abou Hassan. Golle ma njooɗii peewi, en mbeltiima. Alaa kulli haalin noon, so en njooɗiima ɗo ciftoren gorko toorooɗo jontaaɗo jaaɗo e jamaanu. Baɗɗo ko ɓe mbaɗi, waɗi ko ɓe mbaɗaani. O woni Alhaji Haaruna Muusa Dia. Omo naamnde Weendu Boosiyaaɓe. Omo naamnde Burkina Faso. Omo naamnde Dakar Jal Diop. Omo naamnde Afrique, omo naamnde monde entier. En mbii mo seydi Dia. Ngoppirɗen koɗo laamɗo o ƴeewi beede ede Tonngo Mbayel Jibooli. Haɓɓi ɗum haa ɗali tekkere keddiima e reedu muɗum. O wi suka o, mboɗo mi yaha. Kalifa ma Allah, nduɗo suudu. Wonaa joom suudam, wonaa ɓiyam, hay gooto natta ɗo, aan noon mboɗo hooli ma, mbaɗa yiɗ ma. Kalifa ma Allah suudu. Ɓiɗɗo gorko o woni e woyde. Laamɗo o wi mo, holko ngoyata? O wi, ngoyanmi nde ɗo yiɗde nde njiɗɗa mi, Allah hokkam fanndinde ɗum. Nde ɗo hoolaade nde koɗa mi, Allah hokkam fanndinde ɗum. Laamɗo yehi, warlaaɓe mbaɗi debbo o ciɓi ɗemɗe haa mbawti mo ɗum. Allahu akbar. Debbo o ɗacci haa jamma o janngi koɗɗe ñaari ɗo ngu foyni hoddanoonde deeƴe ɗon takki poli kote leɗɗe ɓinngel mo no wiyi yeeweende. Omo anni jamfaade ngel ɗo cukalel. Kono ko ma haani hoore ko helata ɗum sens ɓuri licence haa ɓeyɗen famde. Debbo o ƴetti jamfe sabunde e siwo ndiyam fayi tarodde. Abou Diop o lootima haa ɓanndu ndu laaɓi. O naati e suudu ndu. O watti ñawndere ɗe ɓonnantunoo laamɗo ɗe. O waɗi soobo yoobo e uuro uuro. Omo waɗa kuddu haa ngel ɗo cukalel, omo janfo ɗum. O yehi suudu suka gorko o ɗo waali ɗo tan fuggi ɗum laabi tati. Suka wi jam. Holi o? Ko laamɗo arti. Debbo o wonno ko seyɗaani. Baɗiɗo e pucci jinneeji hay gooto anndaa to jogori ñaltoyde. Mbaɗi heewi yiide banndiraaɓe worɓe, womre ne waɗa sammude kono miijo woppata. Mbaɗi heewi wiide so ceemeɗo debbo waɗi waare e moustache ɓoornima laafa. Hay so wonaa jinne kam waawi nangude sukaaɓe. Kono wonaa ɗum paaɗen. Alaa. Ko hakkunde suka debbo o, joom suudu laamɗo o, ngel ɗo cukalel. O jogori jamfaade ɗum. O fuggi laabi tati cukalel ngel wi ko laamɗo o arti. O wi alaa. O wi daande lekki uddit ko miin, wonno ko seyɗaani. Ɓiɗɗo gorko o sudditi, maanaam udditi suudu ndu tan, tan o ɓiɗɗo debbo o naati. O wi sok ngartira haqqille ma o, an dañmi haaju. Suka gorko o maanaam soki suudu ndu, jooɗiima, suudu ndu change climat. Soobo yoobo e uuro uuro naati suudu ndu. Ɓiɗɗo gorko o fuɗɗiima naatde Malikinnaas, ɗaɗol makko yeeso ngol fuɗɗiima ummaade tiiningol. Ene wiyee noon Abou Samba Diop. Jiɗɗo yiyata nanata, kono min mi jaɓaani ɗum, ɗum moƴƴaani. Jiɗɗo kay yiyata nanat. So neɗɗo woni jiɗɗo mo yiyata nanata, mbaɗa kono jolɗo e oto, a nani taw ko gumɗo donnata ɗum taw alaa frein ji. Hay gooto anndaa to mbaltoyta. Debbo wi mo cukalel ngel, naatnimi ɗo hannde ko yiɗde anndinde ma yiɗde laamɗo o yiɗma nde, nde njiɗmami nde daɗi ɗum. Njiɗmi ko mbatten huutondirde. Janngo e jam so laamɗo o maayi, laamtoɗaa laamu ngu, ndestaa kam ngonen galle Watalaaɓe ɓe, ngona Watalaaɓe meɗen. Cukalel ngel dari haa ɓooyi seeɗa, o wi debbo o fadam mi ara. O udditi suudu ndu, o fayi boowal, omo miijoo. Kala ɗo jogorɗaa yaɓɓude, yo koye, yo yitere ma nde addu toon. Aɗa yaɓɓude mboddi walla jaɓɓa pon. Kala golla miijo. O yalti boowal, o waɗi science, o miiji. Ñawndogal gardinal ngal, ceerno o wiino woto janfo sehil ma. Kolluɗo mo nder mum e boowal mum, woto janfo ɗum. O naati e suudu ndu tan, o wi debbo o, yaltu, ko mbiɗa ko waawaa gasde. Debbo wi, ha? O ko mbiɗa ko waawaa sellude. O laamɗo ma yiɗde mi, o hoolaade mi ni. Mbadde joom suudu mum geɗe kaɓtoriɗe. Alaa, yaltu suudu ndu. Walla mi wulla, wiima ari ga jooni. Debbo o yalti suudu ndu, o fayi to Watalaaɓe e nder jammaagu he. Ɗum ngel cukalel goyel tiiɗi hoore, alaa ko mi waɗaani. Mi uuri, mi beliima, mi fuunti, kono o jaɓaani. O wi waawaa janfaade laamɗo o. Watalaaɓe ɓe mbi ko goonga o saliima, kono ma won mi waddu ma jooni so Allah jaɓi. So woodi ko e hakkunde mooɗon, min takka mo, mbiya kanko laamɗo o wara mo, o daɗaani. Debbo o heddiima heen, woodi ɓoccoonde wootere mi waddi e debbo o, mataw ɓe ngondi haa debbo o ɓami reedu. Haa reedu fuu tan fuɗɗi ummaade. Ɓe mbi cukalel garngel ɗo hecci ngel waɗi joom suudu laamɗo o reedu. Ɗum haalete gese, ɗum haalete jeere, ɗum haalete boyli. Cukalel ngel nanti ɗum, ɓanndu mum nokki teewu maayɗo, natti ñaamde, natti yarde, fooƴi gasi haa laaɓi cer. Kono ko ma haani hoore ko, Allah haa ɗum, Alhaji Abou Samba Diop. Laamɗo woni toon lebbi tati, reedu debbo ummiima. Haa laamɗo o naati galle o, ene wonde e beede. O naati hakkunde galle o tan, Watalaaɓe ɓe taari mo. Mbi eey ma laamɗo. Laamɗo o wi eey. O mbi taw won ko Hamma Yero Luwaay danngo mum yooli mo, ko konngol ngol yalti. Laamɗo o wi holko joli? Ɓe mbi mo joli ko cukalel ngel ƴettuɗaa ɗum pawɗaa e dow amen ngel waɗi joom suudu ma reedu. Laamɗo o wonno ɗum ndimaangu tan telli soppini e leydi. Inni Allah. Joftine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, no way jaddi beyɗi ngel cukalel ni, so tawi kaa ɗo haala ko goonga ko borowo ɗum, so wiɗa waɗde ngel ɗo cukalel. O wi mi jooni holko njiɗɗon? O wi minen kay alaa ko min njiɗata, o kay ñaawete tan ko ñaawoore warngo, mbaɗu ɗe ɗo, nde ɗo bonen. O kay o warata. Laamɗo o wi mi nanii mi jaɓi kono jaafoɗee kam mbaɗa jogii ñaawoore ɓaawo janngo. So mi ñaawii ñaawoore nde haa mi gaynii. Mi ñaawa mo ñaawoore warngo. Holko laamɗo waɗi noon Abou Diop? Nde ɗo bonannde no wayi heewde ni, nde ɗo bonannde wayi mawnude ni. So laamɗo o ne ñaawa kanko wirtata ɗum piliyaan o ɓoosa ɗum, o wifa ɗum. Nde ɗo bonannde no wayi heewde doole ni, so tawi cukalel ngel ko wiya ko goonga ñande heen artata ɗoon saka ɓoosa mo. Omo yiɗi tuufaade cukalel ngel. So cukalel ngel arii, o annda ko takkaaɗo. So cukalel ngel araani, o annda maana ko wiya ko goonga o waɗa ɗum. Hebalde fiyaama galle laamɗo, ñaawoore dawi, yimɓe fof ngari. Laamɗo o ne ƴeewa cukalel ngel so ma ara walla arata. So araani ko maayo, so ari annda ko takkaaɗo. Haa ɓooyi tan cukalel ngel yalti boowal, ñawndogal ɗiɗaɓal ngal. Ceerno o wiino mo, so a takkaama ka waɗaani ko ɗum. Allah ne anndi a waɗaani, aan aɗa anndi a waɗaani ko ɗum. O naati e nder yimɓe, heerno mo feeti yimɓe, o yetti laamɗo woni e ɓoose ɗum, o wifa ɗum. Tan laamɗo jooni o ummi dari. Laamɗo wi, "Eey, mon jeyaaɓe Allah. Ngel ɗo cukalel ko mbiɗon ɗum waɗi ko waɗaani ɗum. So kanko wonnoo nde bonannde o tata wi tan saka on ɓoosa. Worlaaɓe pusi batu ngu, ɓe mbi o weera, a jaɓaani, a jaɓaani ñaadum ko ɗum minen e ma. Ɓe njehi haa ñalawma arti banndum tan ɓe ngari e laamɗo o. Ɓe mbi laamɗo, laamɗo naam. O wi leɗɗe nani e mini. Ñaawa cukalel ngel ñaawoore warngo, mbaraamo, laamoɗaa min. A jaɓaani ñaawde mo ñaawoore warngo. Ngoppa laamu ma, laamoɗaa leɗɗe. Abou Diop, laamu no weli. Baaba Teccan, mbaɗa anndi so nani ɗo ne welto heen no feewi. Jooni noon, ma laamɗo o wii, mi felliti warde mo, ɓaade noon mbiɗon. Wiɗa laamu bona. Abou Diop, warooɓe ngoni ko wuro e wuro. Ma won kilomètre uji 13. Hakkunde wuro laamɗo e warooɓe to ngoni to. Ko ma han hoore ko helta ɗum. Laamɗo o noddi cukalel ngel, ɗum mbaɗa nulma wuro kaari en, warooɓe ngoni kono haalnaani mo. O sa yettiima, ma won ko ɓe kaalan ma. Taw laamɗo o yehi toon haa gayni arti, wi mami nel neɗɗo. Gadiiɗo arde o, itte leggal daande mum mbaɗon e gafakke. So woni minti 30 mami nel goɗɗo, nokku ɗum gafakke o adda. Ndeysaan. Cukalel ne fewjina e wargo mum tinaani. Kono ko ma hani hoore ko helta ɗum chance ɓuri licence. Cukalel ngel fini subaka. Ƴeewi ɗon ndimaangu ndimu, deede eede tongo mayel dibooli. O haɓɓi mo ngel tati tati kedde reede woto sufa sokka wona muɗi jettere hamdar. O joɓi reedu laski wiɗi alif lam mim zalikal kitabu la rayba fiha. Waɗi jura jura omo fayto waroyte to o annda. Omo yaha hoore hakkunde yolde tan tawi ngesa mawɓo ñande heen ko ɗoftal wonno Abou Diop. Aɗa anndi nene e cuuɗi meɗen Fuuta so tawi ɗoftal waɗi ko yeeje kosam ndefete. Ene wonde karaweeje. Ɓiɗɗo gorko o wirti ɗon wonde e nduma mum tan. Tan joom ngesa wi, "Ehe ma joom puccu." O wi, "Naam." O wi, "Ƴam ɗo heen no ñaama e ndi ɗo ñiiri kosam, aɗa yiɗana heen." Ɓiɗɗo gorko o wi, "Ko laamɗo neli mi. Mi yiɗa leelde. Jaafuɗe kam tan on njaaraama." O yolbini taltali ndima ngu haa ɓooyi tan. Ñaandugal takkitingal ngal kolso 10 ɗe. On wii mo, "Mana so tawi ñaamde defaama, deftaama, aɗa yiɗana saɗa haari e sa haarani, saɗa heyɗa sa heyɗani fof ñaam." Ah. Abou Samba Diop, ko ɗum woni? Bon, kay. Ah. Ɓiɗɗo gorko o sele e ngesa ba, o humi ndimaangu ngu. Addanaa horde, ñiiri kosam. Galle laamɗo heewi yimɓe ne fade hoore cukalel. Duwanaaɗo o moƴƴo kosam o, rokkaama horde maɗa nde noon ñiiri kosam ne ñaama. Laamɗo o ƴeewi montoor muɗum. Aadi bilaaɗi salaaɗi aadi ɓuri futtude aadi ko ɗoon yalti. O wi ɓiyi ko afo gorko yo yah. So yettiima wuro ngo naati galle o, jaraani kana haalde e maɓɓe ni, maa ko ɓe ndokki mo yo addu. Ko hoore cukalel ngel. Allah jaɓaani ɗum. Ɓii laamɗo o wirtima ngesa ba, duwanaaɗo, kaarɗo duwaaw, moƴƴo yumma o, ene ñaamala e wiide kosam. Ɓii laamɗo naati galle warooɓe o tan ɓe kaalana ɓe, ɓe ndondima ɓe, ɓe pimo e leydi, ɓe itti leggal daande. Ɓe mbaɗe gafake Abou Diop. Duwanaaɗo o ñaami ñiiri kosam. Haa haari waɗi ɗum ndimaangu mum. O yettiima maanaa no diidirnoo ni galle warooɓe ɓe tan, wiya, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi." Mi, "Wa aleykum salam." O wiima haala o ila deƴƴu. Emin nganndi ko ngaratɗaa. O rokki mo hoore ɓii laamɗo waɗa waɗa e gafake. Haasidaagal moƴƴaani. Bonde ɓernde moƴƴaani. Jogaade jikku wilwilnde moƴƴaani. Anndi wilwilnde so wirtimaama ne sorba, waɗi noon sono taano ajjoto. Woni laamɗo feeti ɗum. tami gafa kadi, omo waɗe garbus, omo arta. Galle laamɗo heewi yimɓe ene paɗe hoore cukalel. Allah jaɓani. Ndeysaan. Haralleeɓe men yontaaɓe yaaduɓe e jamaanu ɓe, Alhaji Samba Diop. Ne wonde Mansour Sow, kamɓe kuccondirɗen jooni jooni. Eɓe nannga karallaagal ngal, ɓe mbiyata gootel gootel e hay weeyo ngo. Arta e noppi mon e gite mooɗon, dañon no weltoro no haanirta ni. Ɓiɗɗo gorko o ne arata na haa faani wuro ngo. Ɓe mbiyi jam. Laamɗo. Mbiya ɓiya ardi hoore cukalel, cukalel nana waɗi ndimaagu. Laamɗo o wi feere boni, woppiri boni. Mi haalni noon ko mbiɗo cukalel ngel wonta kono wonaa goonga. Ɗo wonɗo ko hoore ɓiyam waɗata. Aduna am nde boni. Duunaaɗo o yetti digiral ngal tan, kelle ndimaagu tami gafagge e junngo ñaamo. O wi laamɗo, laamɗo wi mo naam, o wi laamɗo, laamɗo wi mo naam, o wi laamɗo, laamɗo wi mo naam, haa timmi laabi tati. O jaɓɓu neldal maari. O remni hoore ɓii laamɗo. Abou Samba Diop, laamɗo ene kirsi maani. Ɓiɗɗo gorko o laamti laamu, o resi rewɓe ɓe. Ɗo Pulaar wi ko ma haani hoore ko helata. Mbaɗi heewi wiɗno njuumri wona anani de, njuumri nde woni kono wonata aw. Ñakko ngel o boni woni kono heƴata e kaade. Mbaa ko ɓuri suukara welde. Mi malaama ndar mi tan bakkel ɗum golle malak sa Allah ndar ndar bakkel. Abou Samba Diop. Ɗum de woni wayi ko ɗum darol ngol, ko ɗongol haaji. Ah, Allah jaaraama. Ma en ngartu en jeeya so Allah jaɓi. Allah jaɓi. E nder gure men dowri. Aha. E nder renndooji men. Ndeysaan. E mawɓe ɓooyɓe. Ɗaniyankooɓe so Allah laamɗo jaɓi. Inchallah. En mbaɗi ewnaango noon kala baawɗo moolo. Kala ɗum duusan ma bisimilla muɗum. Min ko mi ɗoftoowo tan. Haajuuji ne keewi kono bisimilla maɓɓe. Yo ɓe ngar kamɓe jeyi. Jogiiɓe ñaañooji ɓe, jogiiɓe bayli ɓe, jogiiɓe fof e coowirɓe ɓe. Bisimilla maɓɓe. Kadi mi haalan ma Abou Samba Diop. Wonaa meere wi moolo moolo. E moolo moolat. Moolo moolat. Kono men ngarten e sahaa goɗɗo taw wonaa hannde. So Allah jaɓi. Jam.